konneji tabtara nawari nawari pinaju sada kandal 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 akoy kolende windo Goroni timman min wara ni wala jaylag kalbana yaji la hadewa ni kala judo arana faro ni kala kolal yo wonde kandal ni kandal yubta sayada nepina hirde jokkere en nam en calmini dendagal joni ɗo hande e oɗo kikiɗo e jinnoɗo kadi tawtorede kikiɗo o tawa keɓami jot en bismima dendagal arɓe ɗo en mbiɓe bismilla mabɓe so tawi hande en denti en ƴeewi ɗumi wala lebbi sappo e ɗiɗi ɓenni lebbi sappo e ɗiɗi ɓenni en tawanoma o saaha rawani yo Allah hokku en kadi tawede o saaha mo wuuri taw eɗen ɓeydi e kala fannuji en ustaki mbatten hakkillaji no feewi eɗen gondi ɗo e hohoɓe men mawɓe eɗen gondi ɗo e mawniraɓe men e babiraɓe men e kawiraɓe men nan ɗo gari ene tawtore hirde nde ɗum noon ɗo neɗɗo woni fof yo wattu hakkille mum e peewal kikiɗo o ha yuɓɓa usten haala keɗoyen ko addi en ko usten haala keɗoyen ko addi en ko mbatten hakkille no feewi en bismima ɗo mawɓe men ko kanko woni hoorejo fedde fédéral ko kanko woni ɗo kanko woni makkan ɗum noon catema kelle kadi gongol bisimilla ma monsieur Kane Mouhamadou Laye deftenino hen hoorejo fedde ARL Cellil Nouakchott hono Amadou Thiam Amadou Mamoudou Thiam wonɗo jooɗi en mbima bisimilla makko bisimilla ma Amadou Thiam deftinen hen hoorejo fedde MJD hono Moustapha Kane bisimilla ma Moustapha Kane kono noon en bismima so tawi en limti en juumat en bismima dendagal arɓe ɗo hande oɗo kikiɗe tawtorede ɗo hirde ko weltare tan joni joni holto kuccanɗen en ñaguima yaafuya e leelgol fuɗɗade hirde nde eɗen joguiɗo ko mbiyeten bandiraɓe men ene poote e jomumen en jogui bandiraɓe oɗo dumunna ene canki e bandiraɓe sankinoɓe ko ɓooyi foof fedde nde ADSL ene yiiɗi mbaɗanen ɓe 1 minute de silence mbaɗen deƴƴen fodde 1 minute gam ɓen mayɓe foof duwonoɗen ɓe yo Allah yurmoɓe yaafoɓe yo Allah hannuɓe aljanna bismillahi rahmani rahim اللهم صل على سيدنا محمد وسلم يا الله يرمي يافا
joni joni holto kuccanɗen ko e diine men tawɗo hono alqouranul karim jangaten alqouran o ko Abdoulaye Ba bisimilla ma. salmini onon mi salmini on aussi e towre moɗɗo hen e woɗo hirde so ɗum ɓenni eɗen ganni janggude Qur'an o anniɗen aussi e frère uji men ruttiɓe ɗeɗo balɗe. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Allah jama jaɓe moƴƴere joni payeten koye hoorejo fedde ADCSL Abdoulaye Kane bisimilla ma e digrel o woni hoorejo fedde ADCSL. Assalamu aleykum bandiraɓe sehilaɓe. Hande noon ko démocratie kalten ko français seeɗa par ce que eɗen jogui ɗo sarkulleɓe nan ɗo safalɓe nan ɗo donc jiɗɗen tan ko ha ɓe mbawa famde exactement ko kalten ko huuri. Chers amis, honorables invités, merci d'avoir répondu à notre invitation. Aujourd'hui, nous avons l'occasion de fêter nos 10 ans. L'ADCL fête ses 10 ans aujourd'hui. 10 ans d'engagement, 10 ans d'apprentissage, 10 ans de formation pour une jeunesse épanouie et engagée. 10 ans que nous sommes au chevet de la culture, du sport, de l'éducation. 10 ans que des jeunes hommes et femmes se sont mis au service de notre cher village, l'Ixéba. Nous tenons à remercier le Tout-Puissant d'abord de nous avoir permis de fêter nos 10 ans d'existence aujourd'hui. Ce fut pendant toutes ces années une très belle expérience pour tout jeune, pour tout membre de l'ADCL. Durant toutes ces années, nous avons réalisé de nombreuses activités qui vont dans le sens de contribuer aux objectifs du développement de la jeunesse mauritanienne en général et celle de l'Ixéba en particulier. Des activités telles que des journées culturelles, des cours de vacances, des cours de renforcement pour les jeunes aujourd'hui, qui est la fierté de l'Ixéba, parce que chaque vacances, tous les jeunes de l'Ixéba sont sûrs et certains d'avoir ces cours de vacances qui seront offerts par les jeunes de l'ADCL. Ces défis. Car l'idéal de nos membres fondateurs demeure toujours, eux qui sont là dans cette salle. Cet idéal qui était fondé sur l'excellence et une vision claire d'une jeunesse consciente et engagée n'a pas disparu. Elle est là et elle demeure dans cette salle aujourd'hui. Aujourd'hui, l'association démontre qu'il est non seulement un lieu de partage entre tous les jeunes de l'Ixéba, mais aussi une école de formation. Parce que pour parler en public, pour faire un PV, il faut passer par la vie associative. Car la vie associative n'est seulement pas un lieu de culture, d'épanouissement, c'est aussi une école pour tout jeune qui veut s'épanouir et qui est appelé à servir sa communauté. Donc j'invite tous les jeunes à rejoindre cet idéal qui aujourd'hui est indispensable pour chaque jeune. Nous tenons à remercier toutes les personnes qui ont accompagné cette association. Des personnes qui ont mis de l'argent, qui ont mis la main dans la poche, des personnes qui se sont investies humainement, des personnes qui ont laissé leur temps libre pour permettre à cette association de réaliser des activités. Ces personnes sont ici dans cette salle aujourd'hui. Il y en a d'autres qui ne sont plus là, des membres qui ne sont plus membres. Mais ils ont accompli, ils ont fait qu'aujourd'hui l'ADCL demeure toujours. Et c'est quelque chose qu'on doit remercier et qu'on doit féliciter aujourd'hui. Je tiens toujours à finir par cette phrase que j'aime tant. Nous sommes tous des gens ordinaires, vous et moi. Nous sommes tous des gens ordinaires. Il y a des directeurs généraux ici, il y a des jeunes étudiants ici, il y a des jeunes cadres, il y a des élèves. Mais nous pouvons faire de sorte que la lumière luise là où c'est sombre. Je vous remercie.
Merci, Monsieur le Président. Et de passage au ADCSL, Hakilam Dogui et Amadou Abdoulaye Diop, Ahmed Chilil, comme le président, au ADCSL. So tawi en mbi illitan ADCSL noon ADCSL won ene jogii miijo ko alta e paltoɗo ko ɗum woni darnol jamma ñalawma ko ɗum kadi min ji woɗɓe ɓe soyniɓe nodde ɗon miijo ɗum noon ha joni miɗen jetta ɗum mbiɓe Allah jarama ɓe jarama woni payten koye défilé traditionnel ɓiyen seppo. Sikki hayso en kallaka en paami mo ceerno e almudo mum sikki hayso en kallaka en paami mo sikki hayso en kallaka en paami mo o ko debbo pullo debbo kosam ko demowo ko ɗum gonɗen Fouta o ko demowo joom ngesa oto ñawli o ko peña oto ñawli machallah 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 catamo kelle seeɗa
MashaAllah, Madam Kelly. Oh, Lord. Well, Nangan Yamdi. Wala ɗum fulla e tappira taade ɓawa ko jakka joɗo kaw taki o jogii ɗo gorko cuballo ɗon mbala ɗuɓide o ko nabbo cawo Madam Kelly. Bismillah. Bapak Baina aku jumpi, orang ini WhatsApp ini orang ini. Yonta beliun bunyi bayana. Yonta beliun. Bismillah mon yonta beliun. Kella mon way. Jaram. Hi.
Hayo, hayo, ADCSM. ADCSL artengo wanji muɗum bismade yimɓe kadi e nder ñalngu muɗum fedde sagataɓe worɓe kame rewɓe waɗi duuɓi sappo gurdam fedde amen pellital e anniya goni doole amen ko dental e sehilagal tambi golle ɗe fof komin famɓe ɓamtare men gasata so yimɓe kawrani tinnen laɓɓinen ɓerɗe men gonen neɗɗo goto nokkuji men ne cohli en mawɓe e sukaɓe kala notoɗen beele ƴellitare wona cuuɗi men likseyba yaara yeeso yowu likseyba yaara yeeso yowu likseyba yaara yeeso yowu likseyba yaara yeeso yowu likseyba yaara yeeso Mashallah, mashallah. On jarama sukaɓe rewɓe worɓe on jarama hoɓɓe nande kelle tahen kelle mashallah mashallah. Jarama
hawa sawo jam hiirgol ngol sen gumima ɗo joni e oɗo ngolo seppo yorgo yorgo holto paaɗen président ARL fedde Selil Nouakchott Amadou Thiam bisimilla ma o woni fedde ARL Nouakchott Selil Nouakchott mo kalten o woni président mum jaafoɗo bandiraɓe musidɓe tedduɓe sagal yettire Allah en juuli e nulaɗo makko Mouhammad on woni ɓurɗo ɓurnade windere sinno wonano kañum hay hunde waddata on woni Mouhammad ibnu Abdoullahi ibnu Abdoul Moutalib bajjo Aminata kodda annabaɓe mo jam e kisal woni e mum en jetti nene e baaba en jetti sernaɓe men e hohoɓe men diine kala sikki ala ko weltare mawde e nde wonnoon sa teddinama tan aɗa foti haalde hay soko konngol gotol min kam to banggam mbiyanmi ko weltare mawde woninimi hen saabu hikka waɗi ɓe duuɓi sappo hande woni goho nde minmi tawtorede hirde mabɓe nde donc mbeɗa wiyaɓe tan yo Allah nawru fette nde e yesso enen ligsayɓenaɓe kala wonko Allah hokki en eɗen poti jagguita hen no fewi ɓeɗo sukaɓe soɓe kala koɓe mbaɗi wiyetake ADSL wiyete ko ligsayba donc firti ko wuuro ligsayba tan yarata yesso ɗum noon eɗen poti softindeɓe kokken ɓe kelle e kala ko mbawɗen wallude kelle moon ɗum noon cagalono heydori mbimi eɗen poti softindeɓe koɓe sagataɓe suusɓe dariɓe e ma woni wiɓe koɓe ɓoccoɗe kono noon ala ɓe goni koɓe goni e wadde ko koɓe goni koye yaltinande en fina tawa men ko yiya ɗo ko hande en mbayri yiide ɗum ko adaji men ɓooyi ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe onon foof on calminama on juurama on beltanama sikki ala ko weltare tan e weltanade ADSL ɗum noon Allah jarama on jarama jangde amma heewa suura famɗa lammina koye ma jibina gandal gandal ko cuɗari gurdam yettete ko naf katante leñol wi ngel mo jangina koko jingana ngel mo janginaka koko jingdina wadde ara jangu bandam cuuroɗa e caɗele gurdam tinniɗo kala jangi foftalaw ko leelani caliɗo batte jangani jengat e makko mette jaltani jangde ne waɗɗimo kala emen foti so debbo ma gorko sabu ko pinal e yakare ɓamtare rendo men jangde ko jangde heewi nafoore mo wuuri andani on alɗani mo andi windani on hisnani moftata sirluko bindol resata gande ko bindol yontam yontono kam gumme yontam yonte ley dandaro ɗe so gendi noddi noto ɗe jangde ko pinal jangde ko gandal yimɓe mawɓe e juuti ɗowli e majji kenni anɓe e bonɓe kenni majjere e basal heege e yooro cari bonnitteje men Ndiaye Seydou Amadou e daaɗo Allah jutinama jarama jarama joni noon eɗen payɗo e hoorejo MJD kalindi o yetta ɗum ma jafode nde wona cellal yaadu ndu way on ko ñaga do bon yalande jaam so ɗum ɓenni ko Allah jarama on jarama ɓe noddu ɗon kam ɗo min kam gardami ɗo ke dow inde ɗiɗo yimɓe ɗiɗo dow inde en tant que ancien fondateur ADCSL père fondateur e kadi dow inde kadi hoorejo fedde jeunesse sukaɓe lycée naɓe wonɓe to banggue Nouadhibou donc ko sikki ala on keeɓi salminago Nouadhibou naaɓe kamɓe fof ɓe calminon kam ɓe mbi on jarama e kadi eɓe jiiɗi hono ni wonde ko wurtirta fulagu men fina tawa men kala kene wurtire ɗum ko ɗum woni ko yimɓe cohli e ɗum fof e wadde noon kadi ADCL vraiment ko hunde daride gila ko ɓooyi gila nde muusi ha joni gila 2007 ha joni dari hen tinnima waɗi feere foof kala ko ummana ADCL waɗi hen juuɗe mo darima kadi no ɓamtude lycée ha lycée yaara yeeso e so tawi ɗum ɓenni kadi sikki ala no jiiru yimɓe ni en jiiri bandiraɓe men rewɓe ni e kadi ko weltare tan e kadi kam yidde weddade hen wasiya goto wasiya o ko fati jimol e wasiyade bandiraɓe rewɓe banam debbo uste gulali caggal to uste gulali tinoɗe
uste gulal loken needi eɗen gondi e mawɓe men nan ɗo ngari loken needi banam debbo o sikku ko mbaadima addanma reseede tiɗa hoore ndewa aduna ɗaɓɓa seereede biɗe ene waajuma fof mbiya woni ke hangeede puroɗa jenna ɗum no baɗɗo bonande yimɓe jal haalama cikka ko yonteede potta fayida daɓɓita mosoji ngabbuɗo jappere waajuji gorko ma jamma e ñalawma fof natane hoore gorko muñi suuri a yiiba fof e jamma ronkede banam debbo aɗa yami rokkima dande elle tan ko ɗon pannoɗa pettoɗa ƴettoɗa elle mo meeɗan yiɗede se remɓe e wileɓe fof jettina jettoɗa se remɓe wileɓe fof jettoɗa gam hawritinede tawi noon banam debbo Allah nandi ka kano tongede Amadou Tidiane de Rasul sallallahu alaihi wasallam en jetti jomiraɗo joom bane bawɗo banowo wela ene wela e to wela tan kadi ɗi fof ɗumira ɗi salmingal yo gon e nelaɗo ɓurɗo wimbere jetto kala tawɗo moƴƴere hanñum ko kat ɗum ngal angana kayito sikki alaɗo wawi mbeɗota ko jonde moƴƴere saabu ko jonde fuutankoɓe ko jonde ɓiɓɓe fuutankoɓe mi weltima hen mi wawi tan koko wiyete ko nokkoynoɗo tayle so yoɗima rewani goto deke garnoɗo safara so ƴetti micro ne wawi wiide rewani goto kono kadi ganduɗon koko neɗɗo yiɗi kala ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum kala ko neɗɗo yiɗi wawi ɗum nde tawno noddago nanni koye noddago goho ko ɓiɓɓe ligseɓe nani ɗiɗi ko pinannoɓe e darmene ɓe kettina e tati mbaɗa anniyi kadi ɗogoɗo jogoɗo ɗowde yewtere nde ko neɗɗo gendiyanke ko neɗɗo dariɗo Mamadou Abdoulaye sa wi emin janggo kala ɗo pulariyanke woni ha mi waɗi kam hande mi alama darodini mi alama poɓɓinni hamin ganda waɗanini min ñalama e ligseɓe 2008 hitande kit aɗa jogui duɗal e nder galle men mata o lewru faaɗo yoɓa ɗum min jejjita ɗum ha hande min ñaagui ɗum saabu darini ɗo ko inde catal ligseɓe e inde fedde ɓantar pular fof ndeke noon ko pular foti ñagade fof min ñagoto kadi min mbino ɗo wallata siwirmo ko cincanowo ɗum min lanno mairie amen cincanɗami ndeke hande min ñaagui ɗum emin jogui suka dariɗo jamma e ñalawma menen dartini Mamadou Demba noddirtere dooɗo Kutiyel kala ligseɓe naajo notortoɗo gendiyankagal kala ligseɓe naajo kiisiɗo tawa mum e dawa mum nde tawno neɗɗo ko tawa e dawa ko tawɗa eɗo dawɗa hamin warini sukaɓe futankoɓe daroɗo kala pular noon ko yettinde ndene koye mon noon nantuɓe pular saabu wiyama sane ara ɗo ɗemgal ngal koko majjata ngal majji kay ɗemgal ngal majji ɓaɗo ɓi pular so dari nanggui micro ronki yalde pular firti pular majji ono noon mbayni noon aroɓe sakkeɗe hono mbaɗe aroɓe sakkeɗe kalata an a tawi yumman haala pular a tawi bamman haala pular a yiiɗi haalde pular a ronki ɓiɓɓiɗoɓe jibinɗa tawi ɗemgal man waɗi gom ɗemgal man waɗi gom wiye sona haala pular min lamata ɗum firti ko wiya pular jogol majji ɗo bandiraɓe ne wawi taw mi jurnima kono min jetta Allah ñalade min duwanama emin duwanno fedde nde emin ɗaɓɓiri ballal emin ñaagui kala ligseɓe naajo mbiɗo ko ligseɓe naajo yo wattan min haqqille e dowro Kutiyel yo wattan min haqqille e Mamadou Demba waɗi ɗum saaha e nder ligseɓe so neɗɗo jogui lettere pular hay goto jiggantaɗo ɗum itti ɗum ko Allah ñalani Cheikh Tidiane e minen darinoɓe Abouyel Abou min jejjittani e ceerno ceerno Mamadou Houlé ha hande somin mbaɗi ɗo muɗum min mbaddata somin kaala ko muɗum min kaldata wano Mamadou Houlé haala woni ɗo Abouyel Abou noon wi hunde moƴƴata ala mantade bonata ala goyrade min goyrani on kono min ñaagui on nanoɗo ɓe kadi mi jiɗiɗa tawi kon ko ardi foof ko weltare nde ala to haaɗi mbiɗo welti no feewi e mbeɗa félicite mes grands frères et nos parents et je les remercie vraiment beaucoup de m'avoir invité et de nous avoir permis de nous retrouver tous ici ensemble ce soir. Donc, ko sukaɓe ligseɓe naɓe fof dentiɗo betti pour fewnude sikki ala ko mbiɗa welti no feewi ça c'est de 1 de 2 ko yidde félicide ADCSL nde wawde
nde ɓe jinniɗi jippini programme maɓɓe hannde ɓe beltini heen sukaaɓe liggseeɓe naaɓe fof. Donc so tawi mi jogii conseil goto mo dokkatmi nos frères et nos sœurs wonɓe ɗo ɓe ko d'intégrer la vie associative, parce que ça prouve que sukaaɓe ɓe ene mbaawi rentude mbaɗa hunde feewa, sukaaɓe liggseeɓe naaɓe ene mbaawi rentude mbaɗa hunde feewa, kadi ko ɗum woni développement sukaaɓe fof. Maintenant, pour parler un peu de MJDL, parce que MJDL ko fedde 60 ko ɓoyani, wiyete d'abord que MJDL, mouvement des jeunes dynamiques de l'Exeva, sukaɓe men min denti sukaɓe min kewani min créé MJDL. Pourquoi? Le but premier de MJDL, c'est de réunir les jeunes et de pouvoir partager quelque chose, parce que on sait tous que la situation du village telle qu'elle est, que Sukabe ont tendance à dire que kalko yimɓe ndendi mbaɗi hunde ma waɗa hareji ma waɗa tout ça. Donc minen min mbi ko so tawi sukaɓe mbawi joɗade e nder suudu pewjiɗo hunde kolliti yimɓe foof ha feewa, donkata fottude ndenda programme taw goɗɗum yaltani hen. Ma jaafa ɗon kam je suis vraiment heureux et ému à la fois, et j'arrive pas à trouver le mot. Pour andirede alaji won ɗum noon bandiraɓe cacamo kelle ɗeɗo sukaɓe dariɓe sosɓe ndeɗo fedde e yeeso amen gila ko waɗi hande duuɓi sappo. No wayno min mboɗo wawi wiide komi seede nde ndeɗo fedde société ko mboɗo tawa e kadi min jokkodiri hen gila nde fuɗɗi. mi yiɗa junnade hen no fewi, won noon ko bellama tan ko eɗen ndendi kadi hirde kikiɗo ina faari ne heewi programme poɗɗo waɗede. seeɗa nokkanmi tan eko jimol ngol ɓe noppi ɗo ngol no waɗi konngudi gonɗi important, gonɗi baɗɗi fayidinde. eɗen poti yurnitade ɗi, ƴeewen rendo men holno sifori, mbawen ittude hen ko nafata ko kutoroɗen. ɓe kaali ɗo wonde laɓɓinen ɓerɗe meɗen, gonen neɗɗo goto, darɗen darde wotere, mbare ligseyba ne yaara yeeso, mbare leñol men ne yaara yeeso, mbare diwanuji meɗen ne jaara yeeso, mbare Mauritanie foof ne yaara yeeso, mbare Afrique foof ne yaara yeeso. ɗum ɗon ko hunde fonde wattede haqqille. rendo meɗen ne foti safrede, ne foti nanodirde, ne foti yaadude. sen ndendi saaha ndendiji jamanu sagata so darima e saaha muɗum, saaha wirtima ɗum ɓenni haydara waɗani hen, no wayno on ɗon saaha koko pertiri ɗum ni. don noon kamɓe ɓe mbaɗi initiative, ɓe darima darde mabɓe, ɓe goni koye suuɗade e nder saaha o, ɓe cuuɗe hen koye meɗen, on ɗon koye nder inde meɗen ɓe kalata, koye rende meɗen foof ɓe kalata, koye ligseɓe naɓe foof ɓe kalata. kamɓe ɓe mbaɗi devoir maɓɓe, woni devoir men enen ko ballital, ma woni en tawtorama, ma woni en balliti, ma woni en jaade maɓɓe. ɗeɗo gueɗe foof eɓe jottori ɗum e meɗen, eɓe tawi ɗum e meɗen, eɗen jaade maɓɓe ha to ɓe jiiɗi yettade foof. duuɓi sappo ko seeɗa e nder gurdam fedde, eɗen ñaaguiɓe yeeso ha yeeso mbaɗi ligse foɗi hen. Chill. Jay, Asim, cool, mashallah. Adit, coba saja. Bagi dia, Allah bisa, habis makan berdoa. Jangan lupa kau yang dengar sesuatu. Ini tidak pakai hari itu di Vegas. Anak membaca di Vegas, anak yang baca di Vegas, dia rumah membaca. Ini yang suka jadi mau tu sama anak aku nggak tidak. Allah, anak baca kan dah ada sesuatu. Baca yang mana Uliga jusa falana tu nak amaja kumimana lo, orang mana? Amaja jalan fakas kumimana dari sini tu, gila jadi tu pun fakas hal itu jama hal itu belai. Kumimana kalau orang ni, dari anak jangan sadar ada ADCSL, maupun jenis, ada ADCSL orang boleh kuni.
ma jangini haalde nder yimɓe ma andini banden ma suusa nder yimɓe ma fof kono so tawi a heddino ko ana a jokkodirano banden ko wala nafoore ko mbatta ara ko aɗa jaltiyande yimɓe ɓe no gole ɓuuɗi non gaz nani mbaɗaɗo ɗum suukar men nana a rawdata ko ɗume on jaan gaɗɗon ɗo suuɗum suuduma gaz ma mbaɗatma kasuma suukar ma wonɗoma nanama allen ma i sa yi yeewa mbaɗa ngayne so ɓeɗa yeeya boy goɗɗo ala jiɗa ɓoɗo men tiɗi ko haaladema tan min yaa wiyede ana dañ goɗɗo lawlago ɗo ɗum sok suuɗo ɗum ko jeeɗa jom on to an maytatɓe pittini ɓe aha kay wona mi haaldinamo wima somi wima sukaɓe nafata tan a ɗacci sukaɓe tan rewɓe nafata ittata lawƴata ñamana kalɓe keɓe ndefi juuɗi laro ramata a cekke o jinda Naam baba. Naam baba. Yono ko hala moɗa ɗon ñama baɗe waɗi wonke waɗi juuɗe ɗon ɗana waɗa oɗon lala oɗon gacci nen moɗe no maƴe baɗe ene pitta cuuɗi ha waɗi rin hami nanti mbimi koni demmade sesel sawiri heɗi haalano sukko ko wal haala heɗe mbiyam mimi neran mbiyam walla jibina mbiyam lotio batuji on nani kalanno ko mbiyam jibina ɗum no lotio batuji ɗi baba min nani ko kalɗa ko mais ma jattoɗa tan gaccami min jahari an geɗaɗo solti ha tekke moɗuma oɗa haala jaabo assalamu aleykum waaleykum salam wa rahmatullah alhaji adama koko ceernaar bisimilla wana hersude mbiyande ka feli ala giɗa mbimi sukaɓe ko ni hana fini ko ɓe jahat ko sukaɓe wuuro noddi ko batu eɓe noddi soɓe noddi ɓe nototo hanki mi jahatiɗo jama ñanɗaɗo koye gaska ene woodi ɓe gartuɗe eɗen jaha jama nde a yiɗo gaskata ala mi yiyanda mo fewni ɗum mi anda fewni ɗum ko sukaɓe batu momo min jaha ɗo ko sukaɓe ɗon pewnita ɗo gaska donc soɓe suko mbi eɓe notto ɓe jaha ɓe notto fedde nde pourquoi accata ɗum noon joni kay mi anda min batuji ɗi anda nafoore batuji jamaji nden fof altuma e jahalo jama ene laaɓi ceer mo laɓɓinata jamaji ɗi an haali alaji haadano mbimami ko kalɗa ko yo doggo hande sukaɓe so mbiyam jaha rino accuɓe jaha Baba Dalli. Lanote? Nani mi nani ni? Mi nani kay. Atu sukaɓe jaha noru waye dental ko sukaɓe ɗum noddi ɗumen ɗum noon accuɓe jaha sukaɓe ƴeewi ko de toon jahare baba ay année passé nde dañan mowi baknde ko kamɓe jangguini kam cours de vacance ko ɗum tagui accat kam mi yaha ɗum ñaguima noon ya foye ko min kalata ñaguima ya joni kay tawde kono mbiɗo kadi nene mon en tiyen tati ceerno haali kadi haali hen min kay mara on jahat tan min kay aɗantine wakkani min mi jeeyi ɓen ɗum noon baba e min jaharino alhaji adama aɗa wonde sallita cukkul aha kay ko kamɓe kebbinoɗo ɓonnoɓe ke heɓla tan mbaɗi ha jama hawreɓe jaltiɓe mbiya ɓe jammandako dembade sesel mandako ɗum noon jumen jeeyi ɗum noon min jaltimine min jaha min keblore alhamdulillah rabbil alamin koɗo baba dane jaaɓi alhamdulillah yettama no feewi nde yahawadde naftiya ɗo sowarto yimɓe mbiyata ɓe ngara 17 heures tan ɓe ngara 18 heures plus heure ala africaine président ɓe jogori pour kam de bonsoir monsieur le président mon appétit alhamdulillah
comme spectateur de réunion. Problème entier. C'est bien. Tu es la bienvenue. Je sais pas. Tu aurais été connu. Il a faut pas nous t'engager. Au bout de l'eau. Salam alaikum. Salam. Salam alaikum. Malcolm salam. Bon, ravi de se retrouver encore dans les réunions habituelles. Donc, notre ordre du jour se repose sur 3 points. Le premier point, assainissement. Assainissement, il faut tout le monde parce qu'il faut parler aussi des gens et là, on a la bâtiment aussi, là, on dirait que on est super important. Si vous venez aussi, et venez aussi le tournoi de football, et dans le lycée, pour les tours de Gabali, on a aussi 3e tournoi pour voir des cours de soutien, pour voir que calme, avoir des problèmes de dans certaines matières, balaines et quelques matières. Donc, pour nous aussi, je passe la parole à Bentis, pour nous aussi voir ce qu'on se voit au prochain commercial. Mademoiselle Bentis. Je te saisis la parole. Merci, Monsieur le Président. Et on a vu Monsieur le Président, mais le nuit de l'État. Et donc, quand il gomme, il faut continuer dans le bain. Quand on a donné les niagas, il faut le continuer. Ça vous est regardé, il faut faire des derniers jours de sapo. Des jours de sapo, on a pas de sapo. So huunde ñiiɓi koye goonga ɓagɗi donc eɗen ñaaga yen ɓeydu golle e sembe jaaden e jamanuuji mbele ma ɓowɓe sukaaɓe nganndu ko gollele dow kufo wonaa fijirde won daraniɗen ko ɓamtaare ɗiksey on jaarama oɗo jaarama. Voilà, merci. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhaji Adam. Assalamu alaikum Ceerno Ali. Mbaɗɗa giƴam tinino eɗen jogino haajuyade notoyade sukaɓe nani eɓe jogui hande to batirde mabɓe to yen jon ɗon ko kebdinor ƴeewen toon yande hawre tallade bismillah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Madam, oɗon celli. Mbaɗɗa tampere. Sukaɓe mbaɗaɗo oɗon jam. Yettere alhamdulillah. Machallah, mi salminoɓe fof. Wallahi ko mawɗo ɓinguelam. Machallah ba. Ba minette koyɗe jam addinomin ɗo hen. E notade erago moɗon kadi e yidde sembino ko mbatton ko hen. Sikki ala ko sukaɓe dañiɗi machallah sukaɓe dañi golle man ne mbaɗi fayidi kadi mi ñagoto Allah tan kon ko mbatton ko e yaar yeeso yo Allah newɗum ha newo e Allah feewi ɗono tan juuɗi sikki ala ɓeɗo ko sukaɓe mi wannon mi andano detteɗe ko jahata ko mbaɗa haɗanoɓe notiyade batuji ɗi joni noon caggal hande ko jiimi ɗeɗo peɗe ne mbaɗini ngoɗon wuro ko eko jiimi jamma ñalame ko mbaɗa ko sikki ala nacciti sukaɓe ɓe noto wuuri joni noon mi hokkay konngol am musidɗam haaji wasata kañum ne ko ɓeydanto woni hen wala kulli haali a jarama Adama sukaɓe min calminimon no feewi min bette golle mon no feewi jokko golle ko mbatton ko no moƴƴi ko pitta toon jamaji ko ñangi toon sukaɓe ko emin betti hen no feewi jokke golle Alhaji Adama o ko jiya mawɗo maɓɓe ko ɓiyam woni ɗo woni monsieur le président kanko woni ɓiyam kanko woni mawɗo fedde nde donc min betti ko mbatton hen sukaɓe nangi hen no feewi mande wuuro men no yaara yeeso wallahi mi betti tan gam noon futuro ko ko heeti wallahi Alhaji Adama ɗa yaara tun juulo hen eyyi ɗum noon ɓikkoyen salminon on jarama on moƴƴi walla sendi ko mbatton ko wasa ɓe calminama donc les jeunes ont dit les dîners men yaɓuɓe koyɗe men ari ha ɗo gam rendre une visite donc c'est important yo senen tinnino sen tinnanoki tinno men senen tinnino kadi ɓeyɗen tinnani sabu ɗum ɗo hande tin hokki men cuusal gam yiɗe jokkide kadi ɗe woɗɗoto henne ko ɗiɗo waɗangol siidi an fedde hande duuɓi sappo a narani hen
pina suka goran dia namia kusikian sida tenyen ko ka tone ba do gi fet pina suka dia namia kono yaran dia sama bijak Angkam tinda o ko holiyo assalamualaikum assalamualaikum oke masalah Orang apa itu? malah itu juga Ini anak dia bukan? Walau betul itu dari dia kalau ada benda malah Bismillah mah ada kalimat dia ucap bahasa Sunda malah bida malu ini yang ada pas beri ke dino dufu baru di sini ada help dan hanya maupun biji kena jona dufu jadi ke dulu nih kan kedua dufu ya dengan apa musuh kepada lagi gua jauh na udah mengalah pel udah ala ada masalah udah ini kalau ala dia kan dia udah ala jurnal maru kebini sibukan di maru kebini warna kebini akan berpikir dengan warna dia maru kebini jurnal kebini ala jurnal orang jalan orang japa kebini ala orang yang kebini Apa? ala cari dana itu Bon, sekarang ini ambo alma yonifi ya arandi non goto woni neddo yo andu erreur woni an ara yafno arandi werande fewi donc ayde jiiɗa ɗo en ko hande adde sisa hande ko famille wonɗo hen hande enen foof min gandidiri min ɗo e goto anda ɗo hen mais hande sa yiɗi hande woni hande galle goto saabu emin nanodiri ko jumɗo ewa jonon no mbaɗɗani ko noon watte jonon min bismimama e fedde nde mi firtama ay ades ko mbiraɓe ɓen ay naaɓe en hande ɓe naɓɓe hande 10 ans fof woni hen nde wonno ko galle goto reeɗi so ɗum ɓenni aussi emi conseil ma kala wiksebenaɗe mo jiiɗa goɗɗo taw ganduɗa hoorema hakkille mum alama e ñaadde affaire uji pelle o affaire uji ɗon jewtina ɗum kama ndewno kamano exemple o ndewno a wuuri ɗum wonta wattede kadi c'est important an gona wiksebenaɗe après a liggoɗɗa ko wuuro ma c'est important jiiɗa hen donc pour adhésion ma yindire monsieur Dieng kañum chargé de ɗiɗon affaire uji monsieur Dieng je passe la parole merci en vous saluant et bon pour adhésion pour 500 et exercer mensuel pour 100 et di ADCC qui dit à l'école ADCC le soustement qu'à sous ça ADCC le janglement qu'à mettre en plus ADCC qui donne dans les votes ADCC le liquido et ARL ADCC le liquido et Kimtimat ADCC le liquido et MCDL tout est un fondamental pour votre merci beaucoup. Merci. Donc, comme le dit le manager, ADCC pour famille wonɓe hen famille joni bisimilla e fedde nde somi winni hay ɓeeɗo fof jakon ADCC c'est la famille hande ɓeeɗo hande c'est toute la famille ADCC
onon dañ ɗum hay goto kala neɗɗo tan hen tangu kono gorgoren de ɗum noon emin daltuno en Allah emin ñaago Allah no feewi yo Allah noon ɗum yeeso ya barke Allah rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam min jarni on min jarni pottital ngal min jarni kawral ngal emin ñaago Allah yo Allah waɗɗum ɗo kawral ɓerɗe moɗon yo Allah waɗɗum kawral ɓerɗe yo Allah waɗɗum kawral ɓerɗe ya barke Allah rasul yo Allah ɓey sutoro caggal ɗum min dokkon ɗo joni musidɗo meɗen Salif Adama Amadou Boubou e wondude sehil meɗen Abdoulaye Hamadou Mar Sow e Fatima Mamadou Mar Baydi sehil moɗon giɗon mawɗon aɗani Ismaila ko an yewtite woron ɗo ɗum ɓeytuɗum Allah no fewi renosité allo allo ari allo allo oɗo ara allo allo wassalatu wassalamu ala rasulillah caggal yëpp jarama e ligseɓe guurel yero ɓuuro Seyda Ali Baba en ɓuuro ma bellen juumo yero ɓiɓɓe yero e taniraɓe yero amina ligseɓe yaara yeeso ligseɓe koko yaari yeeso alhamdulillah ko wuuro seernaɓe waɗiyaɓe tikka moƴo defte jala jiima e ɗerejen gande famille Allah en alhamdulillah amina ligseɓe yaara yeeso waɗɗani ɗalha e jeejogol amina ligseɓe yaara yeeso waɗɗani jingue jeeri amina ligseɓe yaara yeeso waɗɗani ganki jeeri amina ligseɓe yaara yeeso waɗɗani mongel waɗɗani ma fondu lelde bani amina ligseɓe yaara yeeso minen somin jiwon tan koye jammingol min hande mi windima inde ligseyba eyi sac 2 sawal yo dokke maram sawal sawal dokke maram sawal yo dokke maram sawal maram sawal sawal yo sawal galle galo Allah ga piya kala ga hanna woni sada kurale
Kalla